Dawudu Samba Jasi no miijoni lomtojiide mi jooɗotano ko miɗo woya yewende sabu jamma fo ko an woni kirdiɓe ɗo siftini kam baboyam Samba Diop gorko ni mo ganna palel dane maayo sari Ismaila won cukalel laaɓi juuɗe ñamde kala en dal falde hen mi salmini on halto e mon ɗo ko Abbas Manal Abbas Dia e Ndendoori TV wondude ballal Ibrahima kata kata kiñol gorko mo animi yeroyam Ndendoori TV woniri ɗo ko yaltinde bine men e gande meɗen e sabtude kala mana ganduɗa hoore maɗa kene ɓamta en ɗum noon aduna o yeehi gabboɗen aduna Ndendoori TV de kañum woniri ɗo no mbirumi ni bandiraɓe so tawi ka demowo so tawi ka gawowo so tawi ka gaynako so tawi kadi ka bilejo ko mbawɗa wonde foof aɗa yiiɗi gandal ma ande sakte yaltine e internet jokkodiri Ndendoori TV bangi Afrique to jokkodire Amadou Aliou Sy gonɗo e radio Matam ɗo e leydi France walla mbiyen mana diwan Europe jokkodire Ibrahima kan gorko mo animi yeroyam final men ene holliri ɗum e kala saaha nde kewɗum waɗi eɗen gandi programme uji paɗinɗani meeɗani mankude e nder festival mo ganduɗa hande Dawud Diago ne waɗa ɗum e sakane o programme o kadi mo en garti nokku ko guriyaji nde tawno mo en dokku hakko men kaala e goto mabɓe kadi ma addu hen e yettore muɗum kewde mo ganduɗa ko sous-préfet Ibrahima ɗum ɗo foof hollirta ko ganduɗa leppinal ngal welsinaka ɗiɗo cacci sen ceedimo ɗum enen gandi ko ɓiɓɓe mbimi tanum mbimami en wadde bandiraɓe gande pinal ngal ina wurda ina heddada ha joni ko ngam hollirde subalagal e uditide ɗon oɗo édition eɗen gandi ko aada subalɓe kala kewmumen mo ene kewno ganda ɗum e dande maayo ngam ko ɗum symbole cubalawol neɗɗo noon ko woni ko ɗum heewi famarade ɗo ɗo jiyaton koye fongo maayo juude guureki dalilu ngal ɗo dental kono mbirɗo ni e tawtere mo ganduɗa kañum woni sous préfet mo Horkoƴere ngam alɗitinde pinal meɗen pinal joytingal e fifere cubalagal ɗum jeeyno noon koye ñalɗi ganduɗa henne goto e musidɗo meɗen hono Gawsi Diako ine heewi yuɓɓinde ɗum ɗon e wuuro men ngam allitinde golle mum to banggal ha joni pinal e leñol yewtere ko yuɓɓinta ko henne ɗum saabi dendagal guuri kewɗe gari nottade henenne notirgol tawi koye dow fayida mawɗo oɗon fayida ke teskama henenne ina wayno dandulaɗe waɗama henen ko biyete ko fifire ɗum woni komin keɓori hollude moɗon mon jiiya hay nder hakkude maayo henne tawi ko ganduɗa hen ko wiyete ko henne ko boy ɗum ɗo ko maayo ganduɗa henne welgo ngo henne ngo leydi Sénégal farnoto ngo leydi Mauritanie farnoto ngo leydi ganduɗa henne Mali farnoto ngoɗo maayo eɗen gandi kanko reɗɗi hakkude meɗen e leydi Mauritanie kono noon ɗo ɗo jiyeten ɗo henne ko boy gonɗo hakkude maayo henne ko ɗon woni ko mbiyata ko henne podium oɗo musidɗo mo jiyaton son ƴeewimo ɗum jeeya koye ngari ganduɗa henne pinal meɗen wadde ko mbiyeten ko fifire sukaɓe ɓe henne gari notiti e dow kewal ɗo ɗo to banggue maayo ko laaɗe ɗe ganduɗa henne keborɗe wadde ha joni ko mbiyeten ko henne dandu men jeeɓ ɗum so jeyɗo ñaawi